Les deux capitaines. Les deux capitaines.
DJ, merci beaucoup. Coordinateur international, coordinateur département de Kanel, Kibile Foulan Kobe, Kosano Wubunyar. Mérare deuxième, de la comité OKG, deuxième questeur à l'Assemblée. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayaw men ayaw pindi tv to mbawɗon wonde eno mbawɗon wonirde
mboɗo sikki enen kala en paami gonnen ko ɗo e gelleji birom Demba Dow ko sen kaali haala Horkadiére eɗen gandi firti gonnen koye nder commune mo ganduɗa hoorema ardi ɗum ko Daouda Moussa Dia le premier questeur à l'Assemblée nationale maire de la commune mo Horkadiére mo ganduɗa hoorema ko kañum kadi woni ganduɗa hoorema coordinateur départemental holko addi en ɗo noon hannde e Horkadiére caggal nde waɗi jillu fodde wonde balle 5 e nder oɗo commune walla e nder oɗo département mo Kanel hannde o garɗen ɗo e nder Horkadiére ko nodditade e noddal ganduɗa hoorema ko association des élèves et étudiants de Horkadiére wadɓe ganduɗa hoorema ñalɗi mumen pinal e mbadi kuftidinde teddodirimo ɗiɗon ñalɗi e on saha noon e caggal nde ɓe teddodirimo ɗiɗon ñalɗi e kankone o ari o nooti ɗiɗon ñalɗi o notiri ɗum teddugal o notiri ɗum ganduɗa hoorema guilli e weltare kamɓe softede o ari e dendagal gollidiɓe makko e nder département Kanel e dendagal gollidiɓe makko e nder commune mo Horkadiére kono kadi e dendagal gollidiɓe makko wonɓe nder leydi Sénégal daraniɓe ɓamtare waɗaɓe ɓamtare e mbadi kuftidinde noon ko adide Daouda arata ɗo eɗen mbawi wiide wonde o yillima dendagal guure gonɗe e nder département o e mbadi kuftidinde jeeri ndi e dande maayo o tawi o nayi toon ko balle pattam lamije ko wayno ganduɗa hoorema ko ambulance uji en ko wayno machine ngaji ndiyam en ko wayno ganduɗa hoorema ko wayno tiwoji ne ko nandi en caggal noon nde o ganduɗa hoorema ko forage ayni maɗi heeɓi ndiyam mum hande e ñalawma hande o wonani weltare ay wuuro ngo wonani weltare falde ɗe ɗum ɗon ko caggal nde ɓe ganduɗa hoorema jaam welinaɓe kañumen ne keeɓi ndiyam mum mbawi kuftidinde hande o noon eɗen mbawi wiide tan ɗo e nder Horkadiére gelleji birom Demba Dow ko no mbiɗen ni ko association des élèves et étudiants de Horkadiére ko kamɓe garno ɗo gam notitade walla noddude omo ganduɗa ko le premier questeur à l'Assemblée nationale joni Allah mbatten sona compirɗen ko woni toon ɓe tedduɓe mbaɗa sikki en jii oɗo dalabol ngol ɗo dalabol gandanɗa hoorema en jii ko otoji gimmi toon to ndendori Kaƴel tawi koye commune mo ganduɗa hoorema ko commune patam Lamiju tawi yano toon ko premier questeur à l'Assemblée nationale tawi o yano ko notoyade ganduɗa hoorema hawrede e final mo sukaɓeɓe mbanno ɗo en jii ko Horkadiére gonɗen en jii dalbol ngol en jii natgol ngol en jii no jaɓɓora e nder Horkadiére o jaɓɓora komo yimɓeɓe ne belti tawi ko goto kala woppi haaji mum woppi hammu mum ari tigui rigui gam hawrude e makko jaɓɓade mo ɗo henna enen kala en jiiri guite men dalabol ngol en jiiri guite men délégation no fotiri ni en jiiri guite men dingiral ngal no fotiri no mbiɗen ni noon woni sababu garangal makko ɗo henna ko hawrude ɓe ganduɗa hoorema ko association des élèves et étudiants de Horkadiére teddodirimo golle mumen patam lamiji gam tigui rigui darnade ɗumen ɓamtare yidde ɗumen goƴa e mbadi kubtinde woni sababu kanko Daouda o ari ɗo henna ɗum noon en jiyat tigui rigui holno natiri stade mo Horkadiére stade mo ganduɗa ko kanko woni maire mum ko kanko mahi ɗum ko kanko kadi mahani ɗum dendagal ɓesgu diwan o dendagal ɓesgu commune o musidɓe tedduɓe ha yesso ko lawol non musidɓe tedduɓe en jii tigui rigui no mbiɗen ni ɗo gonɗen koye stade municipal mo Horkadiére en jii ɗo gonɗen ɗo ko sukaɓe rewɓe dariɓe daraniɓe tigui rigui gam ñantude ñalawma o hokkude ñalawma o fodde mum hokkude ɗum mbaɗi mum koftidinde beele goto kala en heeɓa hoore mum e fannu o e mbadi koftinde ɗo ala no mbatten sowona en gaari ɗo e oɗo jinnaɗo mo ganduɗa hoorema amono ɗo e nder stade municipal mo Horkadiére baba so tawi a namdama ko woni sababu garagal maɗo ko holɗum e garagalam ɗo ko weltare mawde e teddungal manggal ngal questeur waɗanta yimɓeɓe e ngal nafoore makko e Horkadiére kadi sukaɓe amen étudiant ji ɗi teddungal muɗumen ngal o teddini ɗumen e nafoore makko e muɗumen toon darani ɗumen e nder Dakar joni en duttimo teddungal nde teddinirimo kikiɗe o min mbawata tan ko arde min tawtore e weltare mawde e ɗum kanko min mbawa yobdemo golle makko golle questeur hay goto wawa haalde haala mum hay goto wawa ha yettude ɗum kanko kala ko waɗana omo handi hen omo handi ko ɓuuri ɗum ko ɗum tan woni déplacement amen momin gaari ɗo e jarnademo e yettudemo e hollude amen belemma amen momin belti hande oɗo kikiɗe e fewde makko. Voilà, avant tout, assalamu alaikum. C'est quoi Zakaria Mbenyuga, président de l'amicale des élèves et étudiants ressortissants d'Horkadiére. Bon, l'AEROC est une coutume d'organiser chaque 2 ans 72 heures d'activité. C'est un programme consacré uniquement au développement du village. Monsieur Daouda, autorité amicale, a collaboré il y a cela 8 ans à Joni. On a une permanence. Nous avons 72 heures d'activité. Nous avons un programme qui est axé sur différents secteurs de développement. Étant l'autorité légalement investie au pouvoir, monsieur Daouda, étant le maire du village même, mon programme vraiment il nous a recueilli à bras ouverts. On collaboré avec la plus parfaite des manières. Vraiment, je perds les mots un peu. Assalamu alaikum, modon PDTV, mi salmini on mi juurima kadi mi ñaagima Allah yalla rokku en ko jiɗanɗen koye men ko yalla rokku en kadi victoire mawɗo woni sababu men garal ɗo en hannde ko 72 heures mo Horkadiére
waɗa parrain o ko questeur Daouda Moussa Dia ɗum noon kala to ummini min e nder département he min gummoto gati minen min jiyema ko nafoore mere ok a jarama bacce oɗo immi ko jaam weeli ko ganduɗa hoorema koye nder commune mo Horkodiéré woni kono woni koye département walla woni koye commune mo ganduɗa ko commune mo Wouro Sidi firti tan ko Daouda ko neɗɗo ganduɗa hoorema ko kañum ardi denndangal département o denndangal 12 commune gonɗi e nder département kamɓe kala eɓe jaade makko kamɓe kala eɓe liggodo makko tawi woni sababu o ko nafoore makko darde makko e tinnare makko e mbadi kuptidinde étudiant de Horkodiéré o wi o salmini bureau ngo fof ne fotirno salmini kala responsable politique garɗo en hande jaɓɓade en e militant garɗo jaɓɓade o wi o salmini kala responsable politique garɗo ɗo jaɓɓade ɓe e militant ji arɓe ɗo jaɓɓade ɓo tigi mi salmini aussi Horkodiéré naaɓe fof no potiri o wi o salmini Horkodiéré naaɓe debbo gorko boɗejo ɓalejo ɓuttu cewɗo jol daɓɓo suko hay goto yejirani en tout cas min de mbawi yedde Horkodiéré naaɓe o wi kanko o wawa yobde Horkodiéré naaɓe wallahi kadi mbawi yobde Horkodiéré naaɓe o wi Allah wiyete wallahi o wawa yobde Horkodiéré naaɓe teddungal ko ɗo dayi o wi teddungal koye mon dawi moƴƴane koye mon kelle so tawɗo beela ko tedduɗo kadi wawi teddinde ko teddinta tedduɗo ha tedde yeeso tedduɗo kono mo anda teddungal wawa teddinde hay goto kon tedduɓe ne wonno kon teddiɓe on teddini ne wonno kon tedduɓe on teddini hande noon ko journée officielle o wi hande ko journée officielle pour 72 heures mabɓe mon mbaɗi pour 72 heures noon mo mbaɗɗon mbiɗo waɗa félicité e darde mabɓe kamɓe sukaɓeɓe o wi omo waɗa on félicité e darde mon ono sukaɓeɓe on kaali ko mbaɗon ɗo koye balɗe ɗiɗi ɓennuɗe ɗe o wi on kaali ko mbaɗɗon ɗo henne e balɗe ɗiɗi ɓennuɗe ɗe hay politique goto ala hen ko développement ɓolo woni hen hay politique goto ala hen ko développement ɓolo woni hen gaddon ɗon ko nafoore Horkodiéré o wi gaddon ɗon ko nafoore Horkodiéré hande en kawre collecture o wi hande ɓe kawre collecture o en jii waɗino mouvement seeɗa o wi en jii waɗino mouvement seeɗa won yinnoɓe ɗum ɗo wasa ko fewde won fewjinoɓe gam ɗum yo waw wadde kono mbiɗa heewide so Allah diidi a momti o ditti a momti o ditti a momti oɗo gandi no wattito wadde o momtire o diida jalla mo dow kono oɗon gandi oɗon gonde hakkillaji moɗon o wi kono onon on intellectuel uji de haut niveau oɗon gonde hakkillaji mon tigui on mbaɗi maîtriser situation o ha ɗum ɗo waɗi o wi on mbaɗi maîtriser situation o ha ñalawma o wawi yuɓirde hono ni mi waɗi on félicité foof e onon e jagganɓe ɗum e oɗo combat foof o wi o waɗi on félicité onon e jagguɓe e oɗo combat foof ko aduna noon wayi noon o wi ko aduna wayi noon saɗa dañi wadde chance a dañi chance wadde moƴƴere wattan o wi sa dañi chance wadde moƴƴere wattan woto wonde baɗowo boni ko woto won baɗowo ko boni ko woto fat kadi retour moƴƴere nde mbaɗɗa nde accu tan ko Allah yoɓanma o wi woto fat hen moƴƴere artode nde accu tan ko jenowo yoɓanma
woni ɗo hen hannde ko o wi ko woni ɗo hannde ko wona min waɗi wona kanko waɗi ko Allah waɗi ko Allah waɗi kam Allah waɗi ɗam hannde horkaƴere fof nan ɗo rendi o wi hannde horko ƴere mum nan ɗo rendi wan noon ko feet horkaƴere won noon ko feet horko ƴere fof ne foti horkaƴere ƴetti initiative wadde feet oɗon sukaɓe horko ƴere ƴetti initiative wadde oɗo feet fottamlamo jeunesse horkaƴere yaadi hen o wi jeunesse horko ƴere yaadi hen mawɓe horkaƴere ngeyi caggal maɓɓe mawɓe horko ƴere ndewi caggal maɓɓe ɗum ko ɓennata tan o wi ɗum koko ɓennata tan hay goto wa falani hay goto wawa falade e kala ñalawmaji ɗon jooɗi o wi ñalawmaji ɗi noon ɗi jooɗi kala ko sukaɓe ƴewatnoɓe keeɓi kala ko sukaɓe ɓe latanno keeɓi min en tant que maire mbiɗa waɗaɓe remercier d' abord o wi en tant que maire commune mo orko ƴere moɗon remercier mbiɗa ɗon félicité kadi e ɗeɗo golle o wi omo waɗa on félicité e nder ɗeɗo golle ɗe golloto ɗo on joni diwan o on jonni diwan o on ñanti commune o on ñanti commune o hande commune o fof nan ɗo ene waɗi représenté hande commune o debbo gorko boɗejo ɓalejo ɓutto cewɗo jol daɓɓo mawɗo suko fof nan ɗo oɗon martaba noon o wi oɗon martaba noon mbiɗa waɗon félicité omo waɗon félicité ɗum ɗon jaɓɓe ngal ɗon jaɓɓal jaɓɓe ngal ɗon jaɓɓal mbason nadde jaɓɓal division mbason nadde e jaɓɓal peccor division mbason nadde e jaɓɓal haareji ɗam mbason nadde e jaɓɓal haareji e taƴodiral enɗam so sukaɓe horkaƴerenaɓe kaaɓi o wi so tawi sukaɓe horko ƴerenaɓe kaaɓi ko perde horkaƴere tan ko perde ma horko ƴere tan kala gañiɗo hen kala gañiɗo hen ko horkaƴere perdi ko horko ƴere perdi so wona so ɓuuri ɗon kadi so ɓuuri ɗon kadi ko horkaƴere perdi ko horko ƴere tan perdi enen jiɗɗen ko horkaƴere ko adden hoy gañade o wi kamɓe ɓe jiiɗi wonde ko horko ƴere yo gaño wona yo horkaƴere perdi wona yo horko ƴere perdi bandiraɓe moññe kelle mon dow so toɗo mbela ɗum tagi o wi ko ɗum tagi mbiɗo ñaago on omo ñaago on e kuuɓal paaɗen koye campagne électoral paaɗen koye sumgoji électoral ko saaha fiddede o wi ko saaha fiddede enen ɗo e commune horkaƴere o wi enen ɗo e commune mo horkoƴere e département de Kanel e département de Kanel gila 2009 guila 2009 ha oɗo dumunna ha oɗo saaha min meeɗa andude violence o wi ɓe meeɗa andude violence bandiraɓe meeɗen andude haare o wi ɓe meeɗa andude haare gila ken opposant en gonɗen o wi guila ɗo ɓe gonno opposant ji min meeɗani weddade kaaƴe ɓe meeɗa weddade kaaƴe min meeɗani hadde responsable nadde wuuro mum o wi ɓe meeɗani hadde responsable uji aroɓe ɓe nadde e nder wuuro maɓɓe min de neɗɗo sono hooli o wi kanko de neɗɗo sono hooli sono jogui yimɓe to nokkam sene jogui yimɓe to nokku makko so namnimi e yiiɗi wonde wadde toon meeting o wi so namdima yidde wadde toon meeting to gallam to gonmi ɗo to galle makko mo woni ɗo yiɗa hokkude ɗum autorisation omo wawi hokkude ɗum autorisation yo ar waɗa meeting hakkude yo ar waɗa meeting hakkude bawɗo kamɓe waɗano koye barigal yara yarna bandumen tigui so waɗi ɗon meeting o wi so tawi waɗi ɗon meeting min e gallam fof min naata min coka min keɓe nder o wi kamɓe kala ɓe naata ɓe coka ɓe keɓa nder min ɗaccidaɓe boole heɓe gayna ɓe ɗaccidaɓe boole heɓe gayna somin gayni min jalta ɓe gayni ɓe jalta bandiraɓe musidɓe l'intellectuel de haut niveau kala jiɗɗo andum so gonga kala jiɗɗo andude so tawi ɗum ɗon ko gonga yo ar ƴeewa wadde meeting gallam mi hokku ɗum autorisation yo ar ƴeewa wadde meeting galle makko rokka ɗum autorisation joni joni en gonan ɗo pour haɓede o wi en gonani ɗo pour haɓede gonɗen ɗo tan ko liggey gonɗen ɗo tan ko golle sen jii bawɗo addande en ko ɓuuri ko mbatten ko sen jii bawɗo addande on ɓurɗo tigui rigui koɓe mbaɗata ko walla sen dañi ɓurɗo ko mbatten ko so dañi ɓurɗo tigui rigui ko waɗata ko wimi ko min ardoto on o wi ko kanko ardoto on wiye garen jehen o wiya gaare jeehe kutireno wonata udumere wona lobto basal sowona so tawi aslimu ko basal ko kewiɗo hanki ko o wi ko kewiɗo hanki ko fotano wonde fotani wonde kono en mbaɗi félicité remercier sukaɓe dariɓe kono o waɗi félicité e remercier sukaɓe dariɓe guilay groupe aji animation ɗi guilay groupe aji joguiɓe animation ha e sécurité o ha e sécurité o ha e organisation complet ha e organisation complet o kamɓe addani en dañde oɗo ñalawma o wi ko kamɓe addani on dañde o ñalawma oɗo ñalawma wona ñalawma politique o wi oɗo ñalawma wona ñalawma politique ma en garoy campagne ma ɓe garoy e campagne ceylo kaale hen politique o wi kaalen hen politique
addi en ko wadde accompagner sukaɓe meɗen. O wi addiɓe ko wadde accompagner sukaɓe ɓe jeunesse o. suka so darima darde mawɗo. O wi so tawi suka darima darde mawɗo. mawɗo foti ko rewde muɗum. mawɗo foti ko rewde caggal mum. ɗum tagi min ndewi caggal sukaɓe ɓe. ɗum tagi ɓe ndewi caggal sukaɓe nde tawno fulɓe mbi weli mawɗo metti mawɗo ko ƴeeŋoo weli suka metti suka ko jolowo ina ɓoyna mawɗo e nder dingiral wasidi sukaɓe jonawol sukaɓe kooli kono sukaɓe horko ñeɗɗaɓe ɗo kolni moƴƴene koye won kelle. en jetti mawɓe meɗen noon waɗoɓe on accompagné tout le temps. o wi en jetti mawɓe ɓe waɗoɓe accompagné tout le temps ene jaada e mabɓe. kala ko watte horkajere aɓe daari ɗon. kala ko watte e nder horkoƴere ɓe daari hen. hande ne aɓen ɗo daari kamɓe fof. hande ne kamɓe fof ɓe ɓenɗo daari moƴƴeneɓe kelle. rewɓe ene ko noon. rewɓe ɓene ko noon. hande noon kam ko journée spéciale. hande noon ko journée spéciale ñalawma spécial. son daari hande couleur aji ɗi changi. o wi son daari hande couleur aji ɗi changi. hande koɓe yonnoɓe hande ɓe paɗi fofof. hande koɓe yonnoɓe kono ngari o ɓeydi. en jii réellement ñeñagal. o wi ɓe jii réellement ñeñagal. kala façon différente facette ñañalɓe fof ari ɗo hen hande. o wi kala façon différence facette ñeñagal woni lawɓe ɓe maabuɓe ɓe ɓen ɓe gandanma sakkeɓe ɓe wayluɓe ɓe e wambaɓe ɓe kamɓe fof ɓe gari ɗo. ɓe jonni ñalawma o. kamɓe fof ɓe jonni ñalawma o. ɗo noon hande kala garɗo ɗo hen. ɗo noon hande kala garɗo ɗo hen. jagguno arani ko Daouda Dia. o wi o jaggi arani ko kanko jonaɗo hoore mum mo kewno yiide goɗɗo pattallamo woni Daouda Moussa Dia. ɗum tagi kala garɗo hen hande wi ɗum jarama. o wi ɗum tagi hande kala garɗo ɗo o wi ɗum jarama. ñalawma o waɗi fayida yooɗi. ñalawma o waɗi fayida yooɗi. sukaɓe ene keeɓi ko ƴewanno ko. o wi sukaɓe ɓe keeɓi ko ƴewanno ko. keddorɗen mbiɗa sikki tan. keddora ɗen mboɗo sikki tan ko jamma o sukaɓe weltinede concert muɗum. ko jamma o sukaɓe weltinede e concert pattablaw mo tigi jogori wadde ɗo. kamɓe fof ɓe mbaɗama invité aussi. onon fof on mbaɗama invité aussi. somi wi mbiɗa lima noon mawɓe hilifaɓe nanɗo hene wodanɓe e goppumi. o wi so tawi omo wi omo lima mawɓe e sukaɓe wonɓe ɗo hene ɓe wonɓe oppi. somi yiiɗa oppude hay goto. ne tawno kadi mo limti yimɓe feññina aƴɓete ɗo ko yimɓe ɓe ɓe goni ɗo o wiɗa oppude hay goto. mi jarnima kala neɗɗo garɗo hen. o wi o jarnima dendagal innama ade garɗo ɗo hande. weltinima kala garɗo hen hande. o weltinima kala garɗo hande. yo Allah hokku en tawede o saaha mo wuuri. yo Allah rokku en tawtorede o saaha mo wuuri taw o jotte jaffere nde. taweɗen daro ɗo kadi eɗen mbatta hono ko wayi dar. tawa kadi eɗen daro ɗo eɗen dardo eɗen mbatta ko wayni hen. sukaɓe e nder doléance uji mumen kaali. o wi sukaɓe ɓe e nder doléance uji mumen kaali. haala lycée e haala centre de santé. haala lycée e haala centre de santé. gande no ɗum waɗiri goƴa mon ni ko noon woniri goƴa. gandede no woniri goƴaji mon ni ko noon woniri goƴaji makko. won tardemaji mbaɗnoɗe lesto pour bonnude. o wi won tardemaji mbaɗnoji lesto pour bonnude. en quelque sorte yaɓɓude gueɗe ɗe. o wi ɗum fof e waadu noon ngam yidde yaɓɓude gueɗe ɗe. mais juurata. kono juurata wallahi ndeysan kelle mo dow gulay. ma fof ar so Allah jaaɓi. ma fof ar so tawi deno haaji. te koko yaawi koyne inchallah. te koko yaawi e so dewɗen mbela kelle wona gulay on. biyeja so haali jaɓat biyeja. biyeja so haali jaɓat. mi haalɗo henne je profite de l'occasion pour remercier les forces de sécurité. o wi omo profite e oɗo occasion ngam tigui rigaji ne wadde remercier ɓen ɓe gandanɗa hoorema kañumen goni sécurité o. la gendarmerie nationale. gendarmerie nationale. kamɓe daari. ɓe keedi hakkude sukaɓe ɓe e sukaɓe ɓe. ɓe keedi hakkude sukaɓe ɓe to e sukaɓe ɓe ga. ɓe mbaɗi gollal banggal fayida. ɓe mbaɗi gollal banggal fayida. ha ɗum ɗo yeydirdani. ha ɗum ɗo fewiri ni yeydiri ni. mbawɗen gadde ko ponɗen wadde ko. mbawɗen wadde ko jiɗanen wadde ko. ɗo micro mi gaɗa mi monsieur. là je voudrais apporter un hommage aux forces de défense et de sécurité, particulièrement la gendarmerie nationale. À maintes reprises,
Je vous ai suivi sur le terrain. kala ko yoni ko pulagu kala ko yimɓe ko pulagu kala ko yumti ko pulagu kala ko seeɗi ko pulagu kala ko siɗi ko pulagu kamɓe woni joom kine kecce gallaɗi joɗɗi ɗi gala jeyɗi gala kotone rewɓe resoɓe rewɓe bandumen jeeya komɗa ko nayyi jeeya desa ko nayyi jeeya ɗannoɗa ko nayyi jeeya kukkayno hattuduma ko nayyi